le wiyetende Carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo kodda kumbu jiidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la part ceela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar bandrabe bando waglisam say kade ko banda galtari bando bando e warantebe banda be fosa ko wos yo bando jof kadi moji ngir nan mbar andi non sapande jena jena gawlu benay do ko be kala ko buru kalam ko weldi sapande jena jena benaji gallew ko be kodata ko buru kodami ko weldi ko mbadami ko be cibi dum buri hawrande dum non minne kadi mi welti man fere Daoud Niare o kam temedere mum e banda waltado kadi mo welti albarka yo Allah dum bandrabe farba jowol do be jodi e barhedo farba hamme badi haa dum de cabaran cabaro wi gitan dari sidima amidum soona min bakkar do kambe dima ja ko farba hamme figa mala gitta farba jowol yum farba hamme sid mohammed argay kaldan o yala hay hunde kaldra farba hamme min figa mala gilla gasi gasi be bi gitan fidima di juri jowol balal na bubara li kam lami lin fidima di juri jowol be jeng be bitti kawdal sum de wodi wadebe ndey don wallere gada ne buri yawran dabi kirip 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 ma di payda bi e pano dabi na bor jodi mbi jam ndo ko dima di ngarado dima de haa dima de kewdi nan do ngara di jam boro drapo mun to de drapo sida mi abbar yi ba o mbi ko drapo sida mi lara do ngondi dima de kewdi no inde de ko jodi inde de ko jodi min noddani bas mali kama sire dara bo choy noddani bas tel tak bu sere man tamal ma tabre far jol noddani joni joni o tan biere dimari sidi amel wona sidi tan ara wona ba dimari dinar do on den do ngo jul awen dara galay tarak min bismillah bimba tabdu bohar joni so ko ton o kete place bo ko non fut kamon ko jom gedal sidi ko lambe jidi namo ton kamnen bismillah bimba sidi bismillah sidi bimba sidi mohammed bismillah sidi bimba so kono wi'a bismillah bi tan kar wi'a mo walaaji mudum Allah ngol kay kam ngol kay kam mo wi'i be bandrabe kaligi won e ni moji o welti moro kam joni joni o san fran albarka yalla jinu won sid mamad wusi won amad bakkar addim ga ngimmi joni ko namari bakkar ndewnum ko jor korda mo dogin nari galle farbe jowlo min nar galle won be hala halam tammi jomnano farba me tajme lo ajil ngam non kala ko fimi lo ajil ko minana abbar yu tayisi farba me fimi lo ajil ko ni farba me fimi lo ajil ko ni bandral musse alaj tamba ala tamba yo wetim be jaati ge be do goldi do bi me wono kima temdere mbud al barka yalla so
fikam ko nien o yaa so taw fimo ko nien o mi waram so goddo leedo fimo yalla gil nambar tan o mi waradu ko min kum lamdo man do kalde hen do taw woni mam joni mi dalta ma yalla hebatam ko heban ma ko dum hebatam a jaram non halni kam no badni so fimo warde o yaade haado ware min so fikam ko mi lamdo ma ni o ko barhe laade haado ware ala waadu mo wi sel jowdi abbar anab jigi hatta nyande jowdi ala non kanko sar jowdi wala ma polo dimba haali ko non mi fami ndego so fimo yalla gil no fori ko warede ati dum no medam haado ware o yewu dum tan deñer leedi yu arado ware abbar kanyo ko lam leedi yidugo deñi leedi da ko addiare o deñer leedi no ngadda mo haado ware suma lam tele jowl o yu medum haado dum non heder ko kompulo o ware danima ko addedo sidi muhammed yi ñeñjo jodo kan buri ni fori ni mara ko ni yu arno mara yoro rewando yoro yola yoro wona tafal mari mu hanildo non kono be jida far jowl tina kay miñu warda ko ban cefal dum to sey wadi tawi no leedi ni ko deñandi haaji deji dik ko timbe setan yobe kipan jurjo wolde so be kibi don tan hen goto yo benno wi'a farbahamme ko abbar wi'a ar nelma wonde yidnel dem dima di yetti kipan jurjo wolde hen goto benni farbahamme wona abbar wi'a ton jurjo won nelma eyo ya haran wi gido dari so en dima ko ran hen do wona wadde mako bagas awra farb juliyal mo habbe ngun mo bi farbahamme do jon to farba me yaltini bagaso farba me na mor para jon wala jammi wadani babba tan nildo jon yu mar wona nel han dum non yaar mar ak bor wi yaton nelma wona jallo dina woni dum ko hala men safar ka jon yi jon acca mar fengal gal fo yade mada wal rab bor nelma sab bor ne ko ngul sen nar jowul ko am fewa far jon fewna ma ko ngul tan ya bor wi yaar mi nelma wala men safar ka jon wonor kan yi jon acca maran fo jien dima di mada let kabi dima di en sey dabi ko yeje debora ngam far jolo habanam ko bu do ko di tagal da cino bu dem do bu goral nyamal yesangal ha suubu di hofndu dem bu daldi dalu ha far kiner nde ko dima ngum mad wad cal ko wadde de ditti nambe fe demal suudo fel ndiram mabbe le debbo natto yelti bagas ni mangu ena ngoro ni mangu wadde mudum gada jidi gnyoni ene luukay galle hen ala nyala maji makko dinigi mum ngalte choyne timber jadi sama mara mola barga dama tokkata ma sada ngalani ngalte choyne dawa choyngol sama yodi yadi yasin dama bo sam bor dem galadi mala buppani far biran galam do far biran mala mola barga dama tokkata ma sada ngalani ngalte choyne dawa choyngol dalim gallo fo wonti balbal galim ma hala nyala maji makko di yam do nyala ndo jum sudu farba jolo yimar do ko sunde makko so naari jono yaltina sedi nyawnal huppa da ko ne galdo udumel ndaw yippen oldi alaaba ko ci ko makko didi fof ko mo lorom wicci ndima ngundiyam ko mo dado ndima ngudo wondo mo dado mo dado dum ko fori dadeede fof setal law jorbor wal ciom fayda hakku hordo bugusa makko joga de haridi makko tum makko do yidir tiagal les makko dalide wuriel makko lorngel ma dak janande kuri mo dalen fasol ngirgul galla cende kuri ne beldam mo hordo ma habidu botama reten sora ceda haridi ko ne bakoye bo fema ko yum badi mangu jabata mantiren ittan ngul tan totum bokir gada didi fof mi sa waddi man ko ngi jawu ko ngi jabata dum no sedja kay tel da ngana no badda ko heño non tay mi haltini yalla sa da habbe wor heño tay mi haltini yalla yo wana wono wadni wana nyalama yakki woni yo wana nyalama galu jile wana nyalama lambido wana subaka judo yo wana nyalama dirbo jaw yo wana nyalama benke wana nyalama furyo benke ko hakkunde kunde muddu babli almami amadou de force benke hakkunde kunde muddu cangul benke ngol ko muddu yalda mawnde babli almami amadou jabb bokar ha bandum wi ma yanay muddum yenda dem salo yitu balde muddu e be kupani cangul ngol sagar cangul tan de ha babli almami amadou en dimadum dina fefa dimade bu bokar mi jogjim dem tala tuti ma de ndiyam dem tolnde non de pende ben ci bomi jabal ben to e tolnde dum pende babli al mamama kan joodi nafna hutir funnaani haaji be janaama yo molal be jindi mangu dum dewa dem tal ngudo wondo ngu fuddi ma jawlaade ndiyam hen wodde be ngandi ko taccoro dum tidim ken fotal ngu saawen ndiyam hen a burri makko fo fuddi muddi
wajen zo hono so nande labbo gor hono makko ne yimam ene yima do wondo baran ko yim ko yimo do jeeda ana lay tellobe to tutam dimam mangu onu mi gasere yimin jimmi kan ko no ngol do ko ngolon do ko min jibin dimam gudu tutum to fundi mangu ndima tan o jeemto tiagal o tayber tiagal tan goto woni ko woni nata yider ne ni woni ko woni nata yider ne ni o jime babli al mana o serni yimbe tan fay mudu woni ta sam naf dardi o yombar fanma on naf dardi assalamu alaikum tan o wubi islam ka ken tan tot rendi dan mun tan mabbi to woni jangudu qur'an te woni fifo ka ne diwoni fi ngay laj kam fo mbiya borama non dem tala wari al mudal o min ko min ndadda abdul bahar kawna al mudal fo war min ko min ndadda abdul bahar karo kawna al mudal ni war dupal magama gadnal ci dupal magama takital kam fo kango yane mabbe ci mo man mamour kango wardu cierno isar magam kango wardu kala nani de wali ala lab wala ko almame bohar tekalimu dilagal dan mako ite yamiramam merde ha mbaron mako dem talit dilagal dan mudu kalen mo jeejim be bawdi ko boni awari almudal ko yon ko mi ndadda abdul bohar ndaddo kay ko yifo waram to nawri almudal lam waratan jibi job ko jeem sul mako weewu mu job te nyalam hando siftori dum ko mo welti o meedan yejidum wadi inu me tendre mudu albaraka nyalam benko nyalam fario e guppirgal goller e nyalam meri yo wa non wayno wendu giltini sabalo kippene bohar mbimbo yar hay ndudo wen yo wana galle almami tade almami hamadi gay jeliya bind bulkas na la te mudjam nyalamaji dido fo dana yo rakande buran wudi rakko nyalam bur mudjum seet jak yami halfini yalla ko jubbe ban na mangula be libi kardo man kala jodo mabbe tamba dima di a lettre nyane juri jewul be jeng ngitti gawdal tum nan non weewu do de be bitti walla gadande bu yawtu dima di fonno dabi to sidi amid nan to fadi ndabe jaharande non o wino be so tawi on jeewi ko goto mbare sabe dido mbare sabe tata do mbay warde be mbare son jiya dara posi farm jowlo yi natte ledde su mala farm jowl gayno on tawtami do te dum jaxay programme mi ndo dima di choni farm jowl ne dima di hen kanyum natte ledde ha be jawtande way mak ha be tan mi jam ndo dima di kew nan do ngar ha mbiya ha di mbel ni yam ndew drapoji ndew drapo farm jowlo drapo farm jowlo tan awdube feew jamal galle o fenda mi nokki ko dama ko de jerti fodi mo ne yindem sama mara mola baraka dama ko sendu sadaka yalla bismillah mo ngotaago mum bonani bismillah daban tari siliu jeedi jangal sappa jere gerlande fo wota nawnde way bismillah sama mara mola baraka dama ko sendu sadaka yalla sama yodo yadi yasin dama mo ma joro sama bugar dama galaj malal bu fat e farm biranu galle bismillah ama da far bira mayra mor baraka dam to dum sadaka nyalande ko kala nyalam maji mako di toro farbo jol jodo to fori jodar ko sidi amel joni jodo bo bar joni to o taw yibe to no joni ka be taw mi joni dalungu no jodri ni ha be jinan dem mana farba hamme be no yar kenela wi e der bari tan charak tan fecim be tan ken wona metre nay arna bo haral mi mo sedi kan Abdul Bahar al segal fan mala tum Ibrahim al janna karimul timobe dabi al du segal takutur bol mala par bungen jaki dundu sokara dundu sokal janna karimul timobe dabi Abdul Bahar al segal fan mala jobbo ilo modi Isa fena Mahmoud Boubacar Tawara gibu war dobi ngew jinda tak bolir do bol tubak jabo jeer gure ko dimang ma fida bol da hirum jombo hinu wan wale bidinki bol hinu wan wale jol jombe ko masel bilako nyalam hebi ab samna man jorul jena len nyamanda yobi dum ko e walde chankon ka tanuma dundu biere ko jomudara jafna ko nafande buldo dana en bitu dudrama nas so bitu profel cede kan biida yumi arne laami holko biida mi ari mbi jeyama subakaaji de Abdul Bahar ani ko ngutar ngel fay wono ko kala joltugol mojani aduma ko ada ware a finani sabaro so be nani dum do far jol jol do juudare mabbe kam fo bonna lendi personal se fodbe ni be ngarabe no roy maada ko anduno barol ko biida mbi e kore ay wule mi wena kore galle di modon dum ne hetti ni biita ko safar do wondo hulani renaaki rentaaki hay goto waji haaki dum to leli halde wera ko an wino a fikam nana da bare hande yido badi be kewi mele ko do fone halana wurum men
farbe hamme wardama bone safar kanko fino dum tan wara to baaji tak so baaji dum jotano wi han ha baru fuso me fejo wonde hawni to yakuni mi yekani mala hen jotano warde abbar wondo o subaka ko mettudo ko mandi ko jaar sinno mo anduno o subaka ko ni wayra kado noddo saawul warla mako be o nyalamo o duji may men ko ni batten kadi yimbe jotta ko afara biya noddo nyin be biya ngara hanjidi en jeewno fejuden dum ala ano di yimbe tan ngari yal tanu tire nyenbe o yo jitt ko ngol wedo nyenbe bele be ngande ko ngul ngul na badri foni won so fewan o wona non bi non so fewi kitta ko non wiro kado arna kal dama be sabbe ngandan kambe ko be bayi dum gubar ko woni sidamel yesu ne bawli far joli yesu ne bawli abdur andi hen kam yesu bawli li gitan dari do tut ko ngol ngol nyenbe yalla dam e wono param jere modi mbay mari ala e barke o modon kay sedi kan o maran di dafa na do Allah bi ni wiano so farba mi ardo ya hal ngum benno mi wala anda ko benno mo o modan di kay o ya hal ngum benno o mi widum yo arto ar ya halanu ar hadra ko bado ha en wiemi hol ko bida do hutire mudu wala ni dafa na do Allah bi an daro halano ko benno mi way hol ko do woni li gitan ewe ko do barke tan andi joni fere ala so wona etta musibo fo re sidamil sidamil won demmiñu fere ko cheikh cheikh sidamil jam fo ni jitanum labdi labdi tok do fugu bafal mako fo yamba cheikh o enam holyo o min sidi o dede no yo koni o yaltu gay barano mem hor mako yar selin ande banu manu wuli o ndar selli gay dede o yalel ci kanam tan ka selan so tan sino kado hijjini manano wal sino perdo do jominirado o cheikh ko ko won dede o ya bargay kudre baba ngal wona membe ba sel sikan tanka kijil no pangal yalle no dum non bade sel lab lab ter jamu ko yida wirnaade se ken won min taaji nogaso sikar ko den ko do wardu dum non mo hedde ton nan jodi takke makko suko modji cugago ne falifere mum barbono ko non way den tan way non dum non so tawi barungu jeewa ko musibo fawra e hore mabbe jam dañu rek kadi bade booraali jam yino bun girbaama ron wiama rokki rek dawanta fecce tan ay gurnanta yobi ettu palaawo be bagadon bele be ndadir dum bon jor modum bay ko maabo ko cejjo amadu hunara jeya ni te kundum wi gittan dori addaaro ina moy mi halanta ko mbiyanda dum ko xam halanta dum mbiyanda dum sidi kan yaan sugaabe leedi de balde fone kutire ma ko bibbe leedi ma won temdere sugaane hutire ma da en mbi ko ma dacce pello ya sen debu ndito jibataade baade adamanta fecce ndana ngay nanta tuubi tan do kuli kanyum ko fello be sen debu sugaabe ciube sugaabe leedi mbi ma pello ya sen debu ngadda ma jibataade a jaabaaki dum en ada jaabo farba hamme garda jojjol tan sugaabe ne mbi jamma ari hande tay dacca ko ndiko warto bibbe leedi fone mbi ne barto a waya ko dum daga ngoje da ko jaabaade farba hamme ko biyanda dum sidi hamme wona wona mbi so tay cheikh min sidi amelo cheikh wona wona biso pelen sendu ngaddo jibitar ko wartodo tan se giddir non tan ko perino tan weddi ferel arte djum mudu weddi tan taw fi ngay arte djum man takdo na mar se djum mudu wudi ni wallahi ko min wi non min de sama pelen sendu ko wartodo han allah akbar sidi amir futini gitan wutire mako bo tartar tan ngaro fella kan ko sugo baamo wi kan ko jawtendu min ko jaho ngako jaho min to yaan ko wartodo sidamel yo Allah wallam Allah fitto mu bas Allah sid Muhammad wuti wadan yo Allah danna men gudo boto mu tibgar wajama yo Allah faabu dum danya feere no sotri ngo boto naworo ka wujudu jawo anda feere ara nyaawda gal yo ka jawo cendu dubi tati min kecci ma mbaw ma buruma nyaawda dum kuliyaade wachama dum mo musiba beyan dum yejidi kordo yejidi bargo adno dum do yejidi sid o do farba sid nande farba hamme oyejina de manaka ngoma bo oyejina de miñu farba jowlo farba hamme wona wono mbio kon yahobe sendu farba hamme takki do na matta ni woru min kay so kom jahot kadi min so jambi wari kam tan wari ko bibam ko dadi ci biwute mako de abou bohar andi de fer jogu ni mujju
Abu Bakar jar mo mbay wona mo dara sede me halam ma taban worne do henoru am kabran didi yidi yade wala yidi yade wodde bimmi na so tem dere sugar min dañi tan mbay yade mudum min kulan ko yeje mabbe non farba hamme ba choddam ko min farba jowul cheikh ko min ci damel choddam min malika ma sere dere dem boy so min choddam malika ma sere dere dem boy so isma palim dama dembol malade tam fendil hasan saj alfa sayd bokar bubu amin masad far farmal kayd besa amadou farba cengil sen kayd bi lanama cak cak nyalande gulmut kal dil wel abdul kokat bul bubu ceddu farba eli farba hamme tam baya alusain abdul masad bil tar sam ngon hamad asad gande ko dul sewda wel umar hamad bol baydi yarar gadi ko mari ilma rinjaw dul gorit tawene heel lambal isma alfa kifa isma alfa isma hamad umar sawra lambal gorit bubu jaj ko matam kan men hamad alfa en hamba alfa en moni fof miñum toddama ene ya moni fof miñum timmima basima haliko wala wi minde ko jawoso yan ko bartodo ci damel habi ngubban ko ko heppi alla andina wadi to sara habon fina do ya lawon mum runki yanda so sorto man joodi yaata koko bi juwa say kaka may su tawi di badan cheikh nen jaladum ebbe me gondo kanko nyanyo mo na defte mabbe ko nam do belo mo dawal o mo la mo ndrabbe ko somor dum nen anan ko mbira suka be ko ndara ko mo tolni fo mo fo min de wiyan min kam mi wiyan ni nyam yaata yo ya min banti kon sey yatta mo fo min de wiyan min yaata kon sey yatta ci damel ni hepp ko yetto ay ci dan ci di mbay hede ter min mi halm min waja ka dum hay wunde mi renaki mi fulani sallahi ma sey nyam ko jawoy ko jado mudum sam ñam yaara ene ma yaara ndo bul mi yaara ma ko min wona kandal nono baawurde ha tan kural gargal fu bi yana yam par jool naari ma tan nande do wondo o wiino ken wara miñam to yaade suka ben way berde mako jeego wara miñam moy ladde par jool abou bakar ne ma hay min dal fil yaade suka ben mi dofta kan do wono yidon be ko par joole malika ma sireen ima faale ma sama dembol mala sam fedil hasan sadji ma fadi bokar bu amul ma defar farma kayne besama defar ba cangel len kayadu birana ma cargen kambe fowdo be gondo be badi alle be nendi moni fof wi ko jawo min ko jawo to sen suka ber min ko mi jawo min ko mi jawo kambe mbale alle to jadi suka be kambe fof be pelli yaa suka be ifi be barjo en tawjan suka be tawji jadi ma ben do do bare wona yidi balam sen de dima dima di alert wona ngul dawul dawnunobe dawnunobe ko yaade jowul ko madde forno makko filti fayi dabi be continue be fayi bun dona be nelal be joftan kirip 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 di maddi di ko nit ngore foni sen yo jom ene fodo ar jona di maddi abi ngelo sen dum riwni mam tan yani be kan wona pelal tan takki do na mara ko nobe hiwi pengal gal tan dari darre sedde dari posoji tan ni ngot faro farmal kaydo ina moy dar bangi ko fosso je ngeeda min koy ma ngondum or sidi mahamir wono mbodon wo yaadi mabbe darso do wori fosso tan ko en laboratoire hadan fetindir yimbe be ko jag yimbe o don gandi ko ngadden ko ran ujunaaje nay wono ngone galal mami o yo ujunaaje jere ndima ngon tarna sedde ko gursana de yupe amade yupe pare bele nayen kiren buril bogar tambe sara sedde bu fof yimbe kany ko ndiyam tugir ni non ngoral he ha tiga gurri gonde hende wuro fo o dambir ner ni mam so fini en jeyta ne ngamana pelluya en gikito fere hare man jof so nan fi en el ci sen de boy mabude men juute jum bare di o dum non o wuro wono fo men del jontem en ndimam don kaldina funa wuro temen der ndimam sirna wuro temen der ndimam rewo e wargo bangen fo temen der ndimam so fi en de el ci be mbiyabe ngini do yane mabbe kono kon hebli be kambe be tintani o ngene mabbe de par habu dimari mabbe tawon gite mabbe fecere ti wallahi mutta ngudum ko fo so tari ngo bandrabe jaako harun ko kam temedi al barka yalla dum do furan kagal no yarni bun
dum ko holare mawdi dum non boroy mabbe dogon ko ido dendi fere doko woni juwo kado won doko doko e juwo kam dendi fere kado o doko fu kam dendi fere so wuli kala mangal fetti be ciet pour sujo daraf ko so tanani nyaabe seeda yibbe waddi be tati mbiren dum gornen fu dañe hen yimbon seeda ko itti dum bolu wona seedi woni hen posse gorko nadde demal galal mami yeren jeewa jibisaade jibisaade haa nan da ko e wuro won mo jinduka gaddo yom en ganda jibisaade allah nan do han jistan fu anadi tan almudina tis ni non kala fil labar yo andu wujata asul tal jandade kaydalla ujina je nan dimangu nan dari asul tal elsa fenda demal galdo kollaabe garda ko forto ko antey be janayma ujina je nan ne dal gor walla tan baade an labbi posse ujina je nan ne haa so kibbundi tan be fellana wa fuse benna damal gal ne way di fadde goler lugo ni way yajan ledo huberni tanga ya damal lan to yeso nara ya ko ngal le gal do damal be kippani dum puta gal do bafal dar on chawda do e mbadde ma puta gal to damal benna hakunde gal le ujunaaje nay neddo be kippondire maada bene pima padde perel bene jattuma bene pelle ben tadi loymaadi bene ciak wutuma o bene jeldi man biya benna sa ada wadde mabbe ha nararo gal do Allah ma jibisaade be jatta be fiya be jenna be dum ni be pelluma fende ko ni hibbe hore maade lang jibisaade hay wuli adane hagil maade han fende ma ko yinda sa ma jaltana bobal jidu gon posso yo labu sa ni hejane hatta ma wa sel ma do labu monna kudda meden sa nari non wa hepte ma jaltana bobal ada dema or bon kudda sa wa wut rowan ka jetten ha mbiyene de gollo ande monna tawa ha wop gon posso nan don posso wadinde debat nawdo fuure gejjor gal limang ma ni heji do bundu ha fuus ha galab bokaran en heji gejjor gal limang ma dum fotaaki no way wona lewru way wona wonde balde noga way wona balde sap sabu sa imma nima wiide adda solo ujunaaje sappo di limang o haaji koy ujunaaje nay an ujunaaje nay de ujunaaje jeerde fotaade dendi wona sappo di ujunaare be kuufmaale himbe mabbe ko horkiti debbo e jungo maada so pelli ta andi kurna yana bi janno o wardu ta andi ko horkiti jungo ma ta yanti wuro ngo kadi wono bi janno an hepte ene ngonde koy nawdi sa andi hejani ma so boyi a hulan ngoppa torno bi janna banu kudda meden so hejani ni ma so yidi wadde farila a tat so yidi nyamde wala yarde wala danada wala so hejani ma wup pada baba gure godde ne paloma e be ndas doyma e be jukma do hakke nyalama kurdo a bennani benna do ne jamma he wadde be nyandida ana heydan dimang man yidi nyamde ni yidi yarde ni yidi fofade ar wadde men heje gajor kan ma jewa so hejani hatan ma woru a wawa wup ni wona bal jeno wona bal jago wona be dewe ma tan gurtula be njugma do be ndamma do ko baldi a bennani puccino way nyambe en an nyama hen debbo nyama hen tefirande cenni be horma yimin yidi horkide debbo sejani ma wup won fosso nan don jiddo fo labo fosso won ngoko baadi o habama yaltini wona wadde debbo ni ana won duman gona ngani tagal ujina sappo debbo do sipoy maada hay so ko jamma gorama wiina wujirondi mangu ne ya awara ni mangu mbala cende kure paloroida dum yalt nat tanani wuro falima a por wuro ngo ngalso dadum atanabe ar dambu ujunaaji sappo didi dimam ko jaltata horma ngam be ko tampudo jidu ngo posso fo labo ko di posso di tan gonen tan petar sidamel wi labo de farba ham nande mana farmal kaydi wi minno min labim ni ngal dinti debbo so hisi mi tetti ma tamere jumma ko yidame bone fo wawa bedale labe la sel fo wawa so hisi na ri jumma to yi tacce ujunaa sappo didi mangu jebon hakuna me mabbe ngono sede jodon kaltuya holno be badde min hayunde baawen ni do yidi nyam fo nyama do yidi fofare fofo do yidi wallindo wallinat bedo jaga jungu makko bodo yaada e makko bodo wadde makko ndimam ene hejjadi gajjor kan ndimam ngam ko wi ferel kural lina tay makko do wondo badi kay min e makko amin memdira ko hewnda la ko baye makko kadi min baa hadim yaadi mamina baa galab bohar mi dambo makko baltat ko yidi gono mi wonda kono mi jidi fo mbadda boharal ene di posso di sidi mamid wi labode farbo joli min kam labi mo woldu woyna de galal mamne dal damal kay fel modu minat da ba hadde minade so minadi o yidu jibitaade woni famitinat mi heba mo so tay ko jaltu ngo mami yaltu gallo o yina biyam do woni fo ko jaho kay mi anda tan wona hol mamadum haa jungu farmal farmal visionari jungu o yida bi sir mohammed wi gasi ay anna da gallo o yoy watta gilla ma ujunaaji nay de ko didu mabbe wonta yaltu nokko de jangi ujuna jerde de o he gorombe nata seddu mo de taro seddu fo kala bido ne yalto mi war ko bandi kala bido ne nata wure mi waradu an non habu ujunaaji nay de mi wonda kam serta baade hejane ma o yin jida fo mbadani Thank you.
tawi ana tottama debbo ar jogori yadde mundum o sen tawi en jakki wurngo o wi o yar debbo de jidda ko nyallu to jidda ko wal o reño yaru hakilla ma no bawruda o wi ko min woni nduman hay gotta tata fede fut to kay bundo yi kam fu gad panda di gasi amna ha mamadou si ko jom galle makko o jom gallam non do ha kuddu warne woddi mi mijima ma nyala ma handum bodo welti ko Musa en wi Musa ini dia Musa Ahmad. Kau Allah mewadai indah makoy nyala mahando. Karena makun ini susi buat anda dulu. Mewadai indah makoy cepat naik bu. Albert. Cepat naik dia dulu. Ovi Mahmud demasi ko panam gorku. Kadiko dendam. Mungkin dah nulis. Hah? Ko widum non on andi inde mudum ko wadde inde me jaban nay mud albark lamdu way mamudu yottima tan buri yidde wiyaton ko lamdu wadi hen nogat ko gam dalan won cede dum do wondo bandrade farbo joli yejebe wonti be wi wona wonon feccita yam o wonani ko ngol kala ngol mi reftano ne nanano fimde men ne jegi dem posoko na de galal mam he mbi ko galal mam sado sen nation gaddi ko debbo be mbi ko wona enani dum anni men ko na de galle senare galle enen ngaddi tan ko debbo o yoodu ko mara enen dirdu mo yoodu mo senare der galle o yaro ay goro ral demmi ro kaljine kam so tawi nande chondi hippe hore ma natti he jaatan ma wuli o yalti bo wala ro karde hem wala jen xati eden kabe en gandi ko adden an nandum holno batten batten ko yaltinde debbo so tawi goro mon dum natti he jom yo yalti bo wala kon nandum ay wulle ne haldinam ni mi bacala mi di ma weti wetani kala mal ngal fetti demal galal mam sardo ni di dugi kala man gal fetu mar wadi mol tagi timamud hubu nangi nangal to mila wadi wadi ben ni mang biti banu do boyesa caga nango siri golda be jida ciirul no tem teur jengol jokondiri be be ndu patamal gal fasu be mabe nar kan far do ben de tiidu be bade alatu be golda kadi mo wurngo e be cibo be jaba jidina ne de e be karbanat ko wadde mabbe farmal kay ndima musu tawi nani fende delti jamalay mabbe sunta go ngal bola ngal hangu yenene ngu ngati lab ngal ngal ngu dittomo ngu fay e pende so mu jaasirim no kan wona metere ne ton jagan tal tal wono bippu ko ci rewu ni mangu o tangi lo mu daro dem badde makko sidi mahammed so taytari mo wuro ngo sali o bonde taro naare wuro ngo ujuna temena dimad taari no di no gonda ujuna ni mangu to fiande el do kan fodi jogi gurde so di dukay leedi hen ko suba kay ko suba bundu fof to ndi ni buru saraji de gona don de fo goddu de be cede dina dukaga de ko sen dug ndiay ay sar to wettim baade be jagutiri kay o hokki kam sanfra al barka to ndi ni bi salima datta be takka do na martane o farto be mo nar ben cibo be jabe be gol benata sid mohammed so tay tatim na at farmal na mo jeew cedo ma labe mo fosdo mo do demale o wada ana la bohunda baba ya kan gila ndawon dari midi mari wedi wedan ha joni o boy tini debal o nata o yalta taw yen kam baba goddo heba tan la bohundi yara do way mi win tan yo labu yo labi mo goddo tengo baba na be ngoni hen soni di nit soni di nit sum duta ko mabbe haa felmi basal ngal o mona dare hakude bolir hen da be jabbay chondi jiraan ko neddo mako o yenne mako no firlo ene sani so ya bo yo bundu ken sani may be pondri don chondi duki nyibi jeran de ko fi ciurtu mudu non la ciurtu yarni chondi ni nyibi ti yalta palanka jen yalta bolir ke kun den nyibi di dum be fo wonti nan de huram ci karande manako dulle asman wanyen der galle almami he chondi duki ferel magasin na gadur tagal suka debbo hocci dum fele ferel leran hocci dum tukado me chondi han dimmina anda wari chondi han hocci kurel wadi tutuma wona yimde ma en wi ha nyalam wonane ne
hay bandiraabe gorsen baddi tan gorfo be tie yatto de be mbade ni be tadje lohi makko di ko dino holorto be mbaddi hen ta fofar jollu be don adde fitan be mbaddi hen a jon tiida mi ta ko wito no yo farjo farmalo ena mo yeccedo man ni wuto non wana borji makko ngondo ni o yo kan ko mondo yanto labi ma wa o puti ha hunde juus ciis bare ne benna ko felmi basal gol naata galle almam be luuti ko hego bo tirim be mbaddi hen be mbaddi hen be mbaddi makko mo tawno da ko ngal do ko suka debbo an woni jibita do ni halle mo non takki dum mamma ta mabbe le woni fitade be dara o yeji ko do felten o woni jibita do ni jabbu do kar takki dum mamma ta le o yeji ko do hor jibita do mo ndo sut gorgol makko he na haje kesi gorgol mudum feram boni gorgol am hono mbadani be ngandi ko do won tan kam fo mbadde makko ada be sube de man he ndo benna sa be mbaddi hen be mbaddi hen be mbadde makko takkutan be no filmi bakal gol mana ko tepte tamer jum tan bitta bangina no ko jagg fel makko wutire mabbe be mi fande so be duppi dane be suude o yaltata be mbaddi hen o ba haaji do mabbe mo farti dama ngal mo duppo yo mawbe ben cibo makko jabaaji mi ma nafdir su gula dina gulle hakunde galle he yimbe no dukane mbadde mabbe udina nay naare galle ene kibundiri hen be benata haa filmi bakal gol mo daati dama be hakunde galle be ne fade fel o jiba sadde na haajo makko yeyi haani ben ngata jungo makko belan woppa ben piam ben taje lohi makko di ben jatto ben duka yakude galle par jola wudi yada na hegil mun himir fede man hebe daato makko on fado do jiba sadde sonna rebe demal hebe ben sa ga kay yalta sa be mbaddi hen be mbaddi hen be mbaddi hen ma demal galle do be mbaddi hen be nyimi dere makko do boler do sonni dinde nyibe de duka be mbadde makko nangye muli en nibel futre o jibata tawati lidira dangat ko tampudo no dasir dum hira tirbar ha nangi muli o mo bitti jungum ngomo dasdo e mudum taw jungo fuddima tirde no musi ko woni o taw somjim di fuddima sekare kon mu tampi chondi duki tal mo woni somjim e ko sumi tampi wati lidira lidira tan o ti o tan o jagam tan o dimbindum mo bitti dum seeda kado wadde mudum do wondo ko tampudo ta fo yejo e ndokka men ndiyam non kay gotto tan ndiyam do kay yerna sak farbal nyalli koy gejjal gal nimama hejjilisu ba midima ta weti wetaade nimama go jabata woppudum so yotti nimaka dum ko naata tataaji ko yemi naata dum wona posto makko sidi muhammed nan taari wuro waay gorna ta sa ko wi todda mal do jala o yaa jono yalta no mander habi ji hunde wadi mudu enaro wonko bawla do di de ndi ndire makko do damal do fuddi man nibbi dum jeetan ko soori jidi ko dina duka nan do damal do do ngandi oljo oljo ko do woni te dika ko yalta ko no mondo o mondo sa yo atiya do di haa salli bakal ngal yalta ko moye sa farmal bisri mun non tete tamel jumu suga debbo en wel tam ne lisbi tan o wettum tagal o yiti kal tan daddi be wi ngen to en gaddi da ce jame boni ko wawa de tepi ba tamel jumu mako tan farma jowol anni o hebi lima debbo o habi dum kam ne jissu mum tan naare mabbe ya wudo to en diam sen debbo ye en dar maye habir ni ma nguram kumi dum don tan kani fo boori tan nyawdal mum dum ni pori non leedi ko tampu dangal ko don tan woni en hurbo dana don balle didi balle tati ene wonde tabere ko man dima ngunon do gol nana juut do way tallade nem hengu yar do way tallade hudu hengu nyam kankay man hippi ko nyamata o man dow immi dabi ende be nyamane der jamago hebenani bund ko jamma do kittintake der bund wonata do tindiri de do hare ko hena nyal ko jamma faddo ko baado man hippi o nyamata farmal kayro dikima de boran kambe fo yego bo tirima mon yade mabbe njeyo mon yede farmal na jogi njeyo mon yede sidi mahamed yade makran ken wona fetter kilo dasni ma nawo farbal wona mo yarno bel dako kam woni duma buccire ma ngayno gadano happi kan tambe lutti bandabe ko vettu ben hare gatan taw djibita ndi ko lutti de kabli bo kippani non de mana odo sidi mahamed benani chonnini sariki chonnini ya yeso temena ndima wude won hen kam ko may ko heddi o wuri ko bandrade baadi fiyan nati gila jamma hanke den nan no fiyan nan sedde ha jamma hande on yi sarigi chondi nan yes bandrabe jeen debbo ko jaado ciru debbo yaande nga braa tay chondi no nyiba yes ko be yaade nga fadi nan nga der bund ka kapti mo sedde ndogen de kapto sedde senti foram be dir ngona dog bundu ko be kadi ngas yobe kadi be ciru be fiyan de esa woden ko tayi maaya bundu ko be woden ko maaya kala tan jamma kadi ciato be ngabo sarigi chondi ha be kaptindire mabbe kam be fof ha tangal ngal wonti goto e hunde ma yini hugon heddi ma salala kon kono heddi kone dasdo e mabbe be nyibi kambe ko fentino be nyane bundu bundu ko be ko ngabbe fentaji raw hay law gonon
kono ko ngabbe bi ko be jaata en das do mabbe dum hokki hakuna mabbe dem badde mabbe afuna ko be fuddi sawade e der fuddi jigi de fere har bunnun ko be vibe bandrabe fornare ne furo bomo ne ha buru bomo len ko jigi sa be ni ko haraga tan taw gudana munti le tangal men janane fur en ka duppude fur fur ko be ngal ko ha dibe arame ga gile dido dubi set be betti on men janane mo yida ci haraga tan taw abdu bo ngane jigi sa naati gallo andinde do walde anda ko yumum wala bamum wala banum gorko wala dendum men hen maydo kanyum wawa wurti dum kanyum ko bartodo e be ngani honden fere jogi be mbadi yimbe ko garde be nanen der sudu he ko bubbade balle he warto wala lagu wala jasi wala ferel wala jambere wandi ko kadado yiko bartoto he kanko no wi tan warto tok he so boy tan be jagando kemboy leedi be ngando mon heed to parsama tan be jaga gabde be kwaddo dum tan be falkamo ruy ko yar so goppam kadado dasko so yi tudde ne wonata Abdou Bahar nande jonde Allah na dum windi letter yo letter bin Daoud Niare wo welti mo rukam tem dirambu al barka Niare ko wondo ko windi letter wonar tamal haa tamnde tamu mali hamad sawnel ko windum letter ko woni njewdum ko ndar letter dabo windi dum paraman madi kam lami berjal wala barago winde mudum letter ko yamar bonni jodi gay safar goni wi mahamed wulde ko amir sarza winde mudum letter toro ko lamtor sama man to winde mudum letter confederation halabe bohar badil man musar ilman abu adam tambo winde mabbe letter law ibrahim man winde mudum letter ni jodi bumba yirla be hebi ak matile mar bala rasum kanano fete winde mudum letter ko winde letter ko ngalam ko ceddam mar lami ngalam dan ngalam wonto nande manako cendo makan lamid bakam lamid bakki do windi letter damgo ko el fek bu ci ran makan balma tabre ko adido bawo jodi ko wuldi sar jella do windi letter daado haba ma bundu kam wondira tan letter o windi letter kaata sambala haa dem kaasum kam lamid kaasum fo jodi kay do windi letter jelof ko al buri nday kam lamid yang do windi letter ciir ko buri ciir ko mo ndogal lamid don salum ko buri salum gade ko mo daga lamid don kajor windi ton letter ko damel cinema ko jodi don nde woppu nonde ko damel sambala balami do windi letter kam fo no ran go fo ji finno galle o waran dum o weltini ko rendi be galle goto o yonna ni fende yesa non sende be debalde o yo ko min duppi galal man sado bida ko yo a dikki mo bido ni jibsar nana en der suudu hen jinno non tagal bone foko jam tanen foyde ngandi bum so be jane men wana min tan kono fon kajat hen du kay fo dum bonan dum non ngaron dar no mi hon jam tagal bone foko jam dar ne kam jam bu jibsar bel ma do ke be jabi du kabi diman mabbe abbar o nam jetni ma ma ngeno yalla mi sumi wadda firina on tan jaar tanare galal man be mbadde mum tan bunnu ko be mbi o tambino hore ma ta yaafi min jafa ko nyen yob fur be mbadde na be jabi kambe be joba idi maybe kala ko be kalno be bale nay gelode yimbe ko mayno e pucci fo be jabi be joba idi be kalna boral be nirande ko itarun be bale nay gelode e jiyade e chomte kan e kalti en wadde idi bun ha goto waawi ko dum e fur ko ne wayandum kanko almami sadan o jini bangi din jawdi ne o felli rokude be humande o waddi boy nay be bale gelode e jiyade min wino o waawa wurde galla abdou bakare dum na nawre dum do so tawron ke wurde galle on warande min makko ma nyaamum liguro hot makko be sama cibbe be ngati den baaji hot be ngari baaji karin mayi karin mayi karin mayi gallono tagal jam foko bone ba may non beldite jam galle ma dow gal humama hankare fitina gasi farba joul Sidi Muhammad wu Sidi Ahmed Bakar be kari hare dum dañen hen Abdou Bakar hore ba ngi di jam ton dam rubdo e demal galle Abdou Bakar ala wali dam sa dam lupp ton rubdo kon dam rubu ni bun aliyan ko be non ko ni bi wak yo lu dum min kaldata non ko hala yidda men kon wona gandala min ko tirno Sidi Mbot Sidi Nande mana job al barka yalla Sidi tayi won ko yidi sudade basit wota bodo be dacci wona kadi amin gandi min jigi kulli amin di walla hala men ka amin je on min jewto walla min je dim barna badum dina mi do hen nay adiyande on owlan bodi jipido galle mon wurugo forin kam fo be jabe be jabbo salma haga e salmina dum e be ndokka dum e pindiri duddu be noddi alaji tamba ha jodi ko teela men gallum
wuro ngo kallo samba ga en ya hen ar nyantu do makko nyantoro ma ar ya de makko do jodi fo yorata ad sawbi wuro ngo wuro ngo ni feddi jibi gaade ko on ngadim yandir gallum do ujunaje nay temen nay o rendi bandira bo wori cewtaw min jodi magu min gaddi samba julla saaro yo min jagalma bo rendi nande ma naadi yantu ujunaje tapoy go min jiti kallama ibrahima kebe on woni biima mo kalden do joni amin jodi do sudu ko min tartana min kala usmane ahmad bayr amin jew mami hala non do tebdel ko jeyil mon de biya ha usmane wi ayo kebel no mo jida bini ay o wi am bal wi na mo ayo mo jida ko bi jibinan to meden to tay bi jabinan na dan wuro